hakkille toɓɓere men nde ɗo ɗum woni mahallu khilafin o ɗum woni koyema waskut yasiron tahda bisawabi aw sillahu mubayyina al i'rabi waskut ya deƴƴu yasiran deƴƴande famɗude dumunna tahda maldeɗa bisawabi e peewal sa waɗiri noon ma heɓ no natirɗa e simoro ɗimmire nde ma hawre peewal ma heɓ no natirɗa simoro ɗimmire nde aw walla sillahu ya jokkan warshi hakkunde simoji ɗiɗi ɗe nde curnuɗa nde jokkodira sakket muɗum e arwande nde jogora fuɗɗade joni nde nadde nde haala kawnika mo bayyinal i'rabi taw aɗa feññini afe mafe ɗe so tawi tawama ko tanwin won ɗon feññina tanwin o ko wayno la khabirunil qari'atu mal qari'a a faami de walla sama kadi ko tanwin nafa won ɗon inna allaha kana ghafuran rahiman ya ayyuhal muddathir so tawama kadi ko sila won ɗon ko ha o damir won ɗon a faami de dhalika liman khashiya rabbahu idha zulzilatil ardu zilzalaha so tawama kadi ko naqli won ɗon mbiya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith lam nashrah laka sadrak wa hakadha ko wayno wasjud waqtarib inna anzalna wa hakadha mubayyin al i'rabi tawar feññini kala masal gongal e wattande simore curɗade masangal kengal sifro gadda masangal mbasa so tawi ko kasra wonno ɗon wata ɗum sukunde a addan kasra o mbiya waqtarib inna wati waqtarib inna eyi ko wasu ñangata hankini elle way ton ko aya goto won ɗon ni hankini fa haddis alam nasra ma fayi fa haddis alam mbiya fa haddis alam eyyi no mbaɗirta naqlel keddiɗi ɗi ɗum ɗo woni a faami de ko jinɗen timmitinde darsu o ko aw sillahu walla jokkanamo mo bayyina al i'rabi taw aɗa feññini mase gonde e sakket simore curnuɗa nde eyyo joni noon joom lahdi o addi hen abayatuji mum o wi wa bihima al amalu a faami de والتصدير بالسكت فاحفظنه يا خبير وبه والعمل ko jaaruɗen noon bihima ko gollirde ɗiɗo far'uji ɗiɗi ɗeɗo jeese ɗiɗi ɗe ganduɗa ɗe jaltata koye wasde bismade hakkude simoji ɗiɗi ɗeɗo jeese ɗiɗi ɗe jaltata koye wasdema bismade hakkude simoji ɗiɗi ko nden saktu heɓoto ko nden waslu heɓoto amma sa bismi hakkude simoji ɗiɗi ɗum ɗo ene woodi kono wona e ɗariqo dani ɗariqo ibnu barre subi o ɗum woni ɗariqol azraq wona ɗon woodi eyi warso en jogui bisimillahi irrahmani irrahim hakkude simoji ɗiɗi hakkude simoji ɗiɗi ko ɗum wona e ɗariq mo ibnu barre subi o ɗum woni ɗariqu dani mo ibnu barre subi o ɗum woni azraq o nden noon so tawi ɗeɗo jeese ɗiɗi woni ko jaaruɗen gollirde wal amalu bihima wa bihima al amalu ay ko ɗeɗo jeese ɗiɗi woni ko jaaruɗen gollirde kono ɗeɗo jeese ɗiɗi fof ɗe gollira kono ho wat tasdiru ardina noon bis sakti ko saktugo so tawi aɗa refto walla aɗa dursito a faami de hakkude simoji sa surni simore aɗa naata wonde ardin a faami yeeso saktugo en gandi holkono saktu ko a taƴan a faamide a daroto e wattande simore nde darande nde ganduɗa dumunna muɗum fotodirta e dumunna wakfu juutde ko alda e fofde e mbaɗa noon sa tawi a arti mbaɗa gardina ngoɗo yeeso wat tasdiru ardina noon bis sakti ko saktu saɗa dursito ko saktu gardinta saɗa refto ko saktu gardinta saɗa jangguina sukamma ko saktu gardinta saɗa missa ko saktu gardinta hakkude yimɓe foof e faami joni noon ko honnoon kadi e ya habiru e hema compitiɗo ko honnoon kadi so tawi aɗa waɗa jam'u saɗa waɗa jam'u kadi ko saktu gardi ɗum saɗa waɗa radfa saɗa radfa e dow ceerno ma aɗa yiiɗi janggande warsi jeese mum ɗiɗi foof sa gayni kadi gadda qaluna ko saktu gardinta sa janggi saktu affaire duttiɗɗa gadda yeeso wi tan ko waslu ngo ɗum ɗo saɗa waɗa radfu eyyi joni noon daiman ko ni mbaɗirta e saktu gardinta e dow waslu o foti ko yeeso woto tan janggata walla jees ɗiɗi janggata so yeeso woto tan janggata haade saktu he so jees ɗiɗi fo jiiɗa janggude arden saktu sa gayni ndewna hen waslu kalle curɗa simore waɗa saktu naata eyyi joni noon so tawi ko rada fo matta jees ɗiɗi ɗe foof gollirɗe joni noon kañƴi ɗiɗi kadi saɗa gollira gaɗoɗa ko wadde saktu o sa waɗi saktu naam ɗum woni e jokkodirde ismullahi e waylun ko hunde sofde ko honnoon kadi sabru o jokkodire e waylun ko hunde sofde ko honnoon kadi isbatu o jokkodire ɗum e nafiyu ko hunde sofde
pelle ɗiɗɗe kala hen fedde yii qubhu o joni noon ɓe kawri to yiide qubhu to kono ɓe luurdi noon qubhu o holko foti duncirede wororde nde holko foti duncirede baduhum ɓe ibnu galbun en almahdawi en ɓeɗon jaari ko wiide qubhu o ala fof ko wayi ɓamtudemo sowona basmala ɓe mbi ko qubhu o yo ɓamtire bil basmalati ma annaha lam tathbut an warshi min tariqi l asrak kono hatta ɓe jaɓi ɗum noon qubhu o mawne maɓɓe ha no feewi ɓe mbi yo ittire bil basmalati hen fariq goɗɗo o wi ala qubhu o ene woodi ko gongo ko jiiɗon ko min jii ɗum kono noon wona basmala foti ɓamtirede nde wonno basmala lam tabitani ga warsh tawi ko tabiti ga warsh ko gueɗe ɗiɗi tarkul basmalati saktu en heeɓo hen saktu noon ene wawi duncude qubhu o saktu ene wawi duncude a faamide qubhu o nden noon mbaɗen saktu qubhu o iwa ɗon saabu saktu en tabiti ga warsh min ɗarigal asrak ene wawi kadi duncude worode nde eyyi pelle woni pelle ɗiɗi pelle ɗiɗi foof kawri qubhu en ɗon kono ɓe luurdi noon ko qubhu o holko rafirte ɓe mbi yo rafire bil basmala ɓe mbi ala yo rafire bis sakti ibnu barri jeeya koye wiiɓe qubhu o yo ittire a saktu o wiwa saktu wadde saktu hakkude ɗeɗo cimoje nayyi e ko adiɗi ko duncirde qubhu o bis sakti hakkude ɗeɗo cimoje nayyi awla ɓuuri hande inda kulli ɗo kala zi nadarin joom darande sadidi fewnde kala joguiɗo haqqilni kay ƴoƴƴo no feewi joguiɗo darande fewnde so ƴeewi teskima tawan ko saktu ɓuuri a famide hande waɗede ɗo e basmala waɗi ɗum ko saktu en tabiti ga warsh min ɗarigal asrak basmala tabitani ga warsh min ɗarigal asrak goɗɗum kadi li annahu ɗimmel ngel ko li anna wasfahu kadi basmala mo mbi yo ittire yo duncire qubhu o ɓe jejjiti basmala o sakkitorto ko arrahim oɗo arrahim ko sifa allah mu'tabaru taska ɗon li anna wasfahu saabu sifa allah arrahim mbiyeten arrahim o mu'tabarun en taske ɗon kañum kadi made ɓe jejjiti sifa allah on ɗon so tawi ɓe kulino jokkodirde allah e waylun soɓe mbaɗi ɗon basmala maɓe jokkodir arrahim e waylun ha joni keɓe dogno ko ɓe jani e muɗum ɗum woni fulɓe mbiyata jogi kata e yani e kata kata keɓe dogno ko ɗum woni jokkodira hakkunde inde allah waylun ɓe kisito allahi waylun to kono ɓe kisano arrahim waylun ɗo nde noon kadi wonɗo ɗum ɓuuri bonde sa hakkunde assabru walla hakkunde jannati e la uqsimu mi sikki jokkodirde jannati e la uqsimu ɓuuri welde ɓuuri webde e jokkodirde arrahimi e la jokkodirde a jannati e la ɓuuri welde e jokkodirde arrahimi la nden noon ala kulli haalin wiiɓe qubhu o yo duncira bi sakti ɓen ɗon ko gueɗe ɗiɗi ka addani ɓe ɓe kuddiniri gueɗe ɗiɗi go'o saktu o ko ɗum ɗon ko riwaya tabiɗɗo ga kalanteɗo o ɗimmel ngel kadi sifa allah arrahim en teskede bisimillahi arrahmani irrahim keɓe gaddi ɗon ko ɓe keɓe dogno ko ɓe jani e muɗum ɗum woni hankkadin ɓe dogui e gaslu dami biddami ɓe kisani keɓe dogno ko yo ɗeɗo pelle ɗiɗi ngoli toon wa baduhum basmala yoga e maɓɓe woɓɓe basmala ɓe ɓenne kadi wiɓe basmala waɗe ɓe ɓenne kadi ceerti ɓe mbi ko mutlaqan basmala o haaldete ɗon ko joguinoɗo saktu fi gayri hinna e joguinoɗo waslu fi gayri hinna fof so ari e majje yo waɗ basmala ala al itlaq الساكت في غيرهن يبسمل فيهن والواصل في غيرهن يبسمل فيهن بيدو مبادي مبالغه مبادي تشديد مبادي تشديد تكفين في بيدو مي كو جوغينو ساكتو او سو اري ماجي يو بس يو بسمو جوغينو وصل سو اري ماجي يو بسمو groupe goɗɗon toon dental gongal toon ɓen mbi ala basmala o haalda ɗon ko joguinoɗo waslu fi gayrihinna so ari e majje yo waɗ a famide sattu yo waɗ basmala mbiyannomi joguinoɗo waslu fi gayrihinna so ari e majje yo waɗ basmala ɓen mbi basmala o arani ko joom waslu o nde wonno ko joom waslu o ko ɗon qubhu o arata ɗon qubhu o feeñata amma joguinoɗo sattu qubhu o feeñata ɗon woɓɓe itlaq ɓe mbi ala qubhu o ene woodi inda al wasili ene woodi inda sakiti li anna sakita fi hukme al wasil
بدليل أنه لا يتنفس وبإطلاق به وبالتشديد بين بي جوجي سكتو أيوان بسملة جوجي وصل أيوان بسملة سبب لا فرق بين الساكت والواصل لأن الساكت في حكم الواصل بعد سكتو أو كن يعود بعد وصلوني أو فوفتا بيتم بي الله كو غونغ أو فوفتا ko fi hukmil wasili kono o addi ko en tindina wonde konko o jokkondirani simoje ɗe wadde konko yo heddo ko o jogui ko tan yo addi yo heddo e on ɗon alama saktu o amma joguino waslu o on kay aha min dakkuri on ɗon so waɗi waslu qubo en ɗon on wadde waɗa basmala kono kamɓe ɗiɗi fof waɗɓe itlaq ɓe mutlaq wiɓe basmala ɓe ɓen ɗon ko pelle ɗiɗi keeɓi kadi ɓe mbi ko mutlaqan lissakini wal wasil ɓe mbi ala ko lil wasili tan woɓɓe mbi ala on ɗiɗo fof ni qubo o ko ene woodi kono noon faslu الفصل بالبسملة في تمنون من جباني وإنما الفصل بالسكت لشير بيشاكو سكت وني وواتع كونغول تقولون أري ودي الفصل تفصيل ودي تفصيل فتشي أفهمي ليه ويبا يو بسملة وده حكوني نيو تيموجة يقوبه أو تنشير بالبسملة كونغول أري هكي بيان دون جنال ويبا كده على تيموجة يقوبه أو يدنشير بالسكت afamide ngol ɗon kadi hokki ɓe non gueɗal mana o fecci afamide o waɗi tafsil wiɓe basmala ɓe o hokki ɓen ɗon joguinoɗo sattu o ɓe dokki on ɗon basmala ɓe mbi on ɗon yo gollir konngol wiɓe yo basmala waɗe ɓe joguinoɗo sattu e cimoje keddiɗe soko ari yo waɗir faslu yo daf'ir ubuho bil basmalati joguinoɗo waslu bayna suratayni soko ari yo daf'ir ubuho bil sakti معنى سطامي دون وني جوغي نورو سكتو في غيرهن سوكا أري أون يو دونشير قبه أو بالبسملة جوغي نورو وصلوا بين سورتين سوكا أري يو دونشير قبه أو بالسكت دون ابن الغازي ابن جملة خذ أدي دوكا كونغول ابن القاضي عبد الرحمن ابن القاضي كهون كان ابن الجزري نيويري دون مو بل دي فوف غوتين فوف de kawri e yiide qubo o mais qubo o ko foti ittirade ko be lurdi don be mi ko bil basnati ittirte be mi ko bi sakki jonno kongol gongol ari lombi hakkude mabbe kala hen fedde be dokki dum gedal kala hen fedde be dokki dum gedal kala hen fedde be bamani dum e kongodi mudum yo dum woni ko jom lakhzi o wiyata wa sharhu dha bayyanahu ibn al-qadi بقوله أكرم به من قاضي والحاصل انتقال ساكت إلى بسملة كذا رواه من تلا ثم انتقال واصل للسكت بذا قرى ابن غازي خذ بالسبت ليظهر الفرار من قبح بدا إلى الفريقين فخذه مرشدا مع التزام القطع للبسملة من أول وآخر للعلة ونجل جموع ونجل جموع كذا كما تقرر ونجل جموع كما تقرر ونجل جموع كما قد قرر أنشد باللذ ولا تكتب أنشد في اللذ أنشد في اللذ منهما قد صدر وقدما بسملة في الأربع والسكت بعدها فخذ واستمعي ولا والسكت بعدها فخذه واسمعي وفي الأخيرة عكسا ما قد ذكر لعدم الوقف وذا حكم شهير. نعم إلى أبياتوجي جملة الأدي وشرح ذا كلاب تأدم دو كلاب بنتم ديدو كونغولي إذا فلدو سير تدفو جهن كونغولي ابن القاضي وشرح ذا شرح كجنسا دوكو بيّنه فنيني ابن القاضي عبد الرحمن ابن القاسم ابن القاضي شيخ أفهمده شيخ الجماعة بفاس أولو ولبني بقوله إلو وينو والحاصل كغسي حالكم جونون ولي أدى جملة اعتراضية الدعاء ولا تعجبية وبأكرم به كايس الله تدين أور ابن القاضي من قاض أوان دمو أول كايس الله كوادم من قاض نياو ونياو نياو نغندا هنو من الله هلكوي والحاصل ko gase e haala ko intiqalu sakirin joginoɗo sattu yo eggu joginoɗo sattu e cimoje keddiɗɗe so ari e ɗeɗo cimoje nayi yo eggu e sattu ha ila basmalatin o faya basmala kada ko hono ni rawahu habri man tala on jangowo kala jangowo ga amin ga minen fasnaɓe ɓen ko ni mbaɗata kala joginoɗo sattu e cimoje keddiɗɗe so ari ɗeɗo watta basmala summa refti intiqalu eggugol wasilin joginoɗo wassude hakkude cimoje keddiɗɗe
joginoɗo waslude simoje keddiɗi ɗe soko ari ɗeɗo o egga e waslude he lissakti o faati saktu he o faati saktu he mbida ko hono ni no mbiruɗen ni qara a jangiri ibnu ghazi a faamide abou abdoullah mouhammad ibne ahmad ibnu ghazi al uthmani al miknasi oɗo jeyaɗo allah kala halde mawdi e oɗo fannu oɗo ko ni jangiri eyo ko adi foof ganden taw e ɗeɗo simoje nayyi wiide ene serde ɗe simoje keddiɗi ɗe ene teskono ɓuɓ ho ko daifa jiddan oɗo wajhu daif o gollirtake kono konko foof e wonde daif oɗo wajhu daif kono konko foof wonde daif yimɓe ne golliramo oɗo wajhu ko daif a faamide ɗeɗo simoje wiyeɗon eɗo ceerno e simoje keddiɗi ɗe saɗa janggana warsumin ɗarigal asrak ceerdade e simoje keddiɗi ɗe mbaɗa e majje ko basmala walla mbaɗa majje saktu wonande jogino ɗum ɗo ala kulle haalin ko mana ɗeɗo jeeta kalat ɗe oɗo tafriqa wiide ene seerda hakkude ɗeɗo simoje ko haalat ɗon koko daif kañum foye wonde daif ene gollira ibnu ghazi en ene golliranno ɗum ko ni ɓe jangiranno ɓe mbi joginoɗo saktu e simoje keddiɗi ɗe soko ari ɗeɗo simoje yo waɗ basmala joginoɗo waslu simoje keddiɗi ɗe soko ari ɗe simoje nayyi yo waɗa hen saktu liyadhara alfiraru liyadhar hus ya jaggu ɗum jaggir ɗum ɗo ɓe sabti e soobe jaggir ɗum ɗo ɓe sabti a faamide e tabidde jaggu hen tabita hen hus ya jaggu ɓe sabti e tabidde hen liyadhara beele ene feeña alfiraru woɗɗitadema saka beele ene feeña alfiraru woɗɗitade e dogde min qubihin e coofdam bada peeñan ɗam lil fari ilal fariq ene pelle ɗiɗɗe ila o maana o li beele ene feeña wonde a dogi e coofdam peeñan ɗam ilal fariq ene pelle ɗiɗɗe fedde wiinde wonde a faamide coofdam ɗam qubo o yo ittira basmala woni ɗen ɗon a golliri konngol maɓɓe ɗo mbaɗɗa a faamide lomtinɗa saktu o basmala ɗo lomtinɗa saktu o basmala a golliri konngol wiiɓe qubo o yo ittir bil basmalati wiiɓe kadi ala qubo o yo ittir bis sakti a faamide a golliri konngol maɓɓe to lomtinɗa waslu o bis sakti eyyi ɗo ponɗa ɗo joguinɗa waslu ɗo garɗa mbaɗɗa e majje saktu ɗum a golliri wiiɓe qubo o yo ittir bis sakti ɗo joguinɗa saktu ɗo nde garɗa e majje mbaɗɗa basmala a golliri konngol wiiɓe ala qubo o yo ittir basmala firi falle ɗiɗɗi foof hay goto hen a weltinaki hay goto hen yawaki kala hen goto a hokki ɗum haqqe wiiɓe basmala ɓe yo duncire bil basmala te mutlakan ɗum ɗon ɗo joguinɗa saktu ɗo ɗon gollirɗon basmala duncir qubo o basmala duncir qubo o bil basmalati idfa il qubha bil basmalati ɗum ɗo ko ɗoftade konngol wiiɓe qubo o ittirta ko basmala ɗo joguinɗa waslu e simoje keddiɗi ɗe saka yettima majje duncira qubo o bis sakti ɗum woni a huytirima konngol wiiɓe qubo o ittirta ko bis sakti ɗum woni ko wima li yadhara beele ene feeña alfiraru woɗɗitadema min qubihin e coofnam bada peeñan ɗam ilal fariqani pelle ɗiɗɗe fedde wiinde a faami pelle ɗiɗɗe foof e saktu e qubo feeñaniɓe heddo noon qubo o ɓe mbi ko ittirte ko hen fedde wi ko bil basmalati hen fedde ko bil bis sakti an jo saka waɗi so saktu joguiɗa sa waɗi basmala a hoytirima konngol ɓeyto so waslu joguiɗa sa waɗi saktu a hoytirima konngol ɓeyto eyo ɗum ɗo noon woni ɗum ɗo fof ko sen jaari wonde a faamide ubhu o ene teska hakkunde ɗeɗo simoje nayyi ɗum ɗo sen jaari wa baduhum ɓe joga e yaaruɓe yiide oɗo ubhu ha ɓe mbaɗi ɗeɗo gueɗe ha duñiɓe wadde ɗeɗo gueɗe basmala walla saktu ha duñiɓe wadde ɗeɗo gueɗe ko ɗum ɗon ko ɓeɗo goni ɓe kaalaten haala mum en gila nani eyo joni noon ene woodi toon konngol a faami woni keeɓi konngolɗi tati ene woodi toon konngol nayyi ɓiwol ɓen mbi ala daiman ubhu o ɗo haaldete ɗo ko joom waslu o wona joom saktu o joom waslu o ko on haaldete e ɗeɗo simoje nayyi joguinoɗo waslu o ko on haaldete e ɗeɗo simoje nayyi amma joguinoɗo saktu o on haaldaka saabu on ɗon ene hirsi kañum on ɗon ene hirsi on ɗon haaldaka ɓe mbi ko joom waslu o haalda eyyi no sifri fof joom waslu o hayso on haalda ɓuuri moƴƴude ko a faamide o ittira ɗum bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد
قال المؤلف رحمه الله تعالى: وبعضهم بسمل عن ضرورة في الأربع المعلومة المشهورة للفصل بين النفي والإثبات والصبر واسم الله والويلات والسكت أولى عند كل ذي نظر لأن وصفه الرحيم معتبر ولا لأن وصفه الرحيم معتبر. نعم إذن جوجي هندي إلى بيت جكت بإذن الله تعالى. ابن بري رحمه الله تعالى هاجوني غوندن كوي نقطة mo ganduɗa ko mahallu khilafin bayna alqurra aw mahallu khilafin bayna warshin wa qalun. toɓɓere meɗen nde gaddi en welnade nde ñande kalino basmala waɗi ko oɗo babu ko toɓɓe nayyi goni hen. toɓɓere nde ɓe kawri e muɗum jangtade bisimillahi arrahmani irrahim, e toɓɓere nde ɓe kawri e muɗum wasde jangtade janngude bisimillahi arrahmani irrahim, e toɓɓere nde ngannduɗa ene dagui gadda bisimillahi arrahmani irrahim, ene dagui mbasa addude bisimillahi arrahmani irrahim, e toɓɓere nde ngannduɗa ko ene luura hakkude qurra o yankoɓe ene jeeya mabɓe warshe qalun eɓe luurdi e nden toɓɓere ɗum woni so tawi bisimillahi arrahmani irrahim ari ko bayna suratayni bayna suwar. nden toɓɓere en kaali hen ko qalun jogui hen, en kaali hen ko warsi jogui hen. qalun ko basmala qawlan wahidan, warsi kadi ko ene jogui hen jasidiri basmala taw koye ɗariq abdussamad asbahani omo jogui kadi tarkul basmalati, omo jogui tarkul basmalati min tariqi l azraq. joni eɗen gandi ibnu barri rahimahullahu taala deftere makko nde ɗo riwaya warsi ɗo ko tariqul azraq woni ko jangtanto warsh, riwaya warsh riwayatu warshin an nafi min tariqin l azraq, ɗum woni ko jangtanto warsi e nder ɗo deftere addurar allawami. caggal o haalani en jaasi ɗiɗi warsi jogiiɗe e joom lakhri o haalani en kadi konko ibnu barri o haalani en ala tarki l basmalati yatafarra'u ala tarki l basmalati wajhani assaktu wal waslu. o haalani en saktu wonde o haalani en kadi waslu. joom lakhri o kadi haalani en ɗeɗo jeesi ɗiɗi woni ko yimɓe janggata duuɗe men ɗe foof ko ɗeɗo jeesi ɗiɗi woni ko janggata, ɓe jangganta warsi bisimillahi arrahmani irrahim bayna suratayn. duuɗe meɗen gila dawa dawi gandan ɗen warsi ko wasde janngude bisimillahi arrahmani irrahim bayna suratayn. joni sa janggani bisimillahi arrahmani irrahim ko ɗeɗo kadi ɗiɗi ɓamata imma saktu wa imma al waslu, ɗen ɗiɗi goni ko joguiɗa. en kaalimi ɗon saktu ardina ada an, waslu rewi hen. saɗa waɗa jam'u kadi ko saktu gardinta, so wona ɗo wonno ida hasar saɗa waɗa radfa saka yettima hakkude qul a'udhu bi rabbil falaq e qul a'udhu bi rabbin nas ko waslu gardinta e dow sakt. hande noon o addanen ɗo haala gokka konko ibnu barriyin rahimahullahu taala o wi wa ba'duhum yoga e seeremɓe ahlul ada'i en ɓe ganduɗa ko joome en defte ballifaɗe ko fate qira'at. joom en seeremɓe jogiiɓe seeremɓe wallifiɓe a faamide e qira'at eɓe keewi ɓen yoga e seeremɓe ɓe ngannduɗa ko jomi en defte ballifaɗe ko fate qira'at ko wayno tahir ibnu galboun, kañumi abul abbas ahmad ibnu ammar al mahdawi, kañumi abou mouhammad makki en, koni sibatul khayyat en, ibnu khaqan, ɓeeɗo waddata. o ba'duhum yoga e mabɓe ɗum koyne ɓeeɗo basmala bismanima warsh, bismanima warsh taw ko min tariq al azraq to basmala tabitani to. o warsh e tariq makko mo basmala tabitani mun o ɓeeɗo seeremɓe yoga e mabɓe ɓeeɗo seeremɓe tan ɓe kalɗen ɗo ɓe ko nande mabɓe ene bismono azraq fi l arba'i e cimoje nayyi almalumati gandade almashhurati lolluɗe. e fawade e tariq al azraq caggal tabitani en feeñani en wonde azraq bismatako saabu ko ɗum woni ko tabiti ga ibnu sayf almuɓe azraq won ibnu sayf en, ismail ibnu ahmad, ismail ibnu abdullah nahas en, ahmad ibnu hilal en tabiti ɓen tabitini ga azraq ga warsh ga nafi wonde
warsh ala basmala bayna suratayn min tariq al azraq koye oɗo ɗarique jaati yoga e ɓeeɗo seeremɓe dari bismani warsh e ɗeɗo simoje nayyi gandade lolluɗe ɗeɗo simoje nayyi gandade lolluɗe ɗe eɗe mbiye al arba'u zuhr simoje nayyi jalbuɗe eɗe mbiya kadi al arba'u l ghur simoje nayyi lolluɗe ɗe suhrate ha eɗe lolli hakkunde anduɓe oɗo fannu simoje nayyi ene alquran neɗe puɗɗori ni hen ɗiɗi no puɗɗori ni ko kanƴi tan ɗiɗi dañi fuɗɗorade noon alqur'ana fof no fotiri simoje qur'ana fof hen ɗiɗi goɗɗe kadi no puɗɗori ni simoje ɗe fof ko ɗen simoje ɗiɗi dañi fuɗɗorade noon hen simoje ɗiɗi ɗe puɗɗori ko laa mo ganduɗa galiban heewi arde ko lin nafi walla lin nahyi la heewi arde ko riwtude hunde ala walla hadde hunde watawat ɗum woni la uqsimu en ɗiɗo la uqsimu bi yawmi alqiyamati kañum e la uqsimu bi hada al balad simoje ɗiɗi goɗɗe ɗe ɗen kadi dañi fuɗɗorade mbaadi ndi ganduɗa simoje kadi ɗe dañani fuɗɗorade ɗum ɗum waylun ten simoje kadi ko ɗiɗi waylun lil mutaffifin kañum e waylun li kulli humaza ɓe bismanima warsh e ɗe simoje nayyi hol illa bismanade warsh e ɗe simoje nayyi ko lil fasli ngam sernude bayna nafi hakkunde laa mo ganduɗa ko naafiya tindinto o garɗo e ko e simoje ɗeɗo ɗiɗi laa mo ganduɗa ko nafiyu tindinta omono tawa ɗo e ko e simoje ɗeɗo simoje ɗiɗi e puɗɗori ko laa ɗe simoje ɗiɗi ko adiɗe ko kala hen simode ko adi ɗum ko wal isbati won toon ko isbat lil fasli ngam sernude ɓe bismuri ko beele basmala o ene lombo ene serna hakkunde an nafi ko riwta ko wal isbat e ko tabitina ko riwta ko nafi o woni koye ar wonde simoje he isbat o woni koye o awakhir battane simoje gadiɗe ɗe naam wassadri kadi pour ha basmala o sernda hakkunde ismu mo ganduɗa ko lil madhi ko sifa mo ganduɗa sifa jiɗaɗo ɗo Allah subhanahu wa ta'ala e to jaaɓe Allah ɗum wona sabr basmala o beele en lombo hakkunde sabru o e wal waylate hakkunde waylun o waylun li kulli humazatin waylun li kulli waylun firti ko bone wona konngol ko kalimatu zammin ko kalima mo ganduɗa ko ñingore wiyama ko cangol ene jahannama ne waylu eyyi ɓe mbaɗi basmala o pour ha serna hakkunde sabru o e waylun wasmillahi beele kadi ɗum woni wonno wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri waylun li kulli wasmillahi kadi hakkunde kadi basmala o mbeɗen serna hakkunde inde Allah e waylun ɗum ɗo wonno walamru yawma idin lillah waylun lil mutaffifin ɗe simoje nayyi ɓe mbaɗi hen basmala kala hen simore ɓe gaddani ɗum basmala beele basmala o ene lombo hakkunde ko simore nde fuɗɗori ko e hakkunde ko nayi to simore a faami nde jofniri ko naam ɗum woni ko wima wa baduhum yoga e ahlul ada'i en yoga e seeremɓe ɓe ganduɗa ko kal haali ngal ɗo gandal walli fiɓe defte qira'at ibnu galbun en yoga e mabɓe basmala bissanima warsh min tariq al azraq kañum fof e wasde tabidde e tariq al azraq ɓe mbaɗani ɗum azraq basmala fof e wasde ɗum tabidde e tariq al azraq ɓe bismanima azraq holɗum lil fasli fil arba'i e simoje nayyi al ma'lumati gandade al mashhurati lolluɗe en mbiya al arba'u zuhr en mbiya al arba'u al ghur ɓe mbaɗiri basmala o noon ko lil fasli beele basmala o ene lombo hakkunde lil fasli mbiyano omo serna bayna nafi hakkunde nafiyaji ɗiɗi ɗi wal isbati e ko tabiti ko Allah tabitini ko adi a faami ɗen ɗon simoje ɗiɗi ko simoje ɗiɗi gudditiroɗe laaɗi sa ƴeewi simore wonde domere nde ko simore nde to gasirɗo ko isbatu won ɗon ɗum woni sen dokki misal ɗo la uqsimu bi yawmil qiyamati adi ɗum ko suratul mudaththir noon gasiri ko ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wino huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaghfira ɗum ɗo ko isbatu min Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala tabitanini hoore mum ɗi sifaji ɗiɗi
wonde huwa ahlu taqwa konko hani hulede wa ahlul maghfirati konko kadi hani yafanade on kulɗomo ɗum ɗo ko isbatu min Allah joni noon sa gaynide simore ko simore la uqsimu rewata hen azraq noon en anda kañum bismotako hakkude simoji ɗiɗi doni bismillahir rahmanir rahim o jangata ɗum hakkude simoji ɗiɗi bo ɗeɗo simoji ɗiɗi hakkude majje wasemo janggude bismillahir rahmanir rahim ɗum ɗo ene waɗi an daruratin lor en hen kamɓe noon ɓe addaniɓe tabitinde basmala hay sinno wodani ga azrak ɓe mbaɗi ɗon basmala ko an daruratin ko gam lor peñanɗoɓe lor mo ganduɗa haqqillaji maɓe jiiti ɗum e ɗeɗo simoji nayyi haqqillaji ɗi jiitani ɗum e simoji keddiɗi ɗe ɓe keɓani ɗum e simoji keddiɗi ɗe saabu oɗo lor peñanɗoɓe kamɓe ɓeɗo ahlul ada ɓeɗo suyuh ɓeɗo serenɓe duñiɓe e wadde hunde nde ganduɗa lam yathbut an warsin min tariqe l azrak nde tabitani ga wars e tariqe l azrak ɗum woni bismade bayna suratayn ella o woni darura o woni a faami de e darura o ko batti qubhu o ene soofi azrak mbasa bismadi ɗo ene soofi mbasa bismadi ɗo ɓe mbini ɓe mbiya bismon azrak a faami hakkude ɗe simoje nayyi ɗum woni misal dokkuɗe huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaghfira mbiya hollum bismillahi arrahmani irrahim la uqsimu bi yawmi alqiyama saka yeehi kadi ha yettima ɗo allah subhanahu wa taala wino a faami de fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati waɗe bismillahi rahmani irrahim hay sinno tabitani ga azrak waɗ basmala mbiya bismillahi arrahmani irrahim la uqsimu bi hadha albalad naam ɗum ɗo woni lilfasli bayna annafi wal isbati ɗum ɗo annafi wal isbat o gasi kon hakkude ɗeɗo simoje ɗiɗi hakkude la uqsimu en ɗiɗo e simoje ɗiɗi gadiɗe ɗiɗe wassabri wasmillahi walwaylati ɗo wonno sabru ɗo wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bissabr bismillahi arrahmani irrahim waylun likulli humazatin lumazah ɓe mbiya waɗni wasmillahi ɗo wonno inde allah ɗo wayni walamru yawma idin lillah bismillahi arrahmani irrahim waylun lilmutaffifin jokka eyyi ɗum ɗo haalama jaggama ga yoga e seeremɓe min duni riwayatin an warshin a faami no dani wirini wala atharun yurwa anhum wona hunde ganduɗa habrade ganduɗa kene en habra ga warsh ala ɗum ɗo innama huwa istihsanun min haula ɓeɗo haqqillaji mabɓe ɗum ɗo feeña haqqillaji mabɓe tan haqqillaji mabɓe jiiti ɗum ɗo tan hunde nde ronki fewnisirade ɓe azraq qaluna kam on ko mbaɗonno bisimillahi rahmani irrahim on kam sa ari tan a continent on kam bisimillahi rahmani irrahim o a waɗan ɗum joni warshi noon min tariqe l azraq jangga jettoɗa ɗo tan mbaɗa waslu walla mbaɗa sattude jaaha ɓe mbi ɗum ɗo ene ronki fewnisirade ɓe eɓe donki famde ɗum ɗo ɓe ronki hejje mabɓe haaɗe kaalingol ɗo konngol ɓe mbindi ɗum e defte mabɓe kadi hunde nde ronki fewnisirade ɓe ronki yoɗirde ɓe ronki a famide garɗude jeese mabɓe ha ɗum tabitiniɓe ha ɗum duñiɓe e haalde ngol ɗo konngol ɓe mbindi ɗum e defte mabɓe yimɓe batte janngude ɗum kadi naam yo joni noon ibnu barrin rahimahullahu taala o wi wassaktu serdirde oɗo qubhu darura keɓaɗo ɗon o ɗum woni qubhu al lafzi serdirde oɗo qubhu moɓe jiiɗon o ko gonga qubhu en ɗon coofnam en ɗon qabih ene soofi neɗɗo wiya walamru yawma idin lillahi waylun ene soofi ɗum ɗo ko gonga ibnu barri irrima coofnam ɗam en ɗon eyo andi ko pelle ɗiɗi goni toon pelle ɗiɗi ɗe kala hen fedde yii coofnam ɗam kullu minhuma ra'a al qubha kala hen goto yii coofnam ɗam jokkodirde isbatu o e nafi yo ene soofi jokkodirde fedde wonde ndi wi wonde ala qubhu gonɗo ɗo o omo woodi omo ɗon kono saktu en wawi gaynude ɗum saktu en wawi gaynude oɗo qubhu en wawi ittude ɗan ɗo coofnam ha laaɓa ceer
ɗum waɗi joom Abdourahmane ibnul Qadi no joom lahde addirni o haalan en wonde ɗeɗo felle ɗiɗi foof kala hen goto nanggu konngol mum kuytoroɗa wiiɓe wonde ko basmala wawi ittude ɓubhu o ɗum ɗon ɓam basmala o ɗo joguinoɗa saktu e cimojo keddiɗo ɗo joguinoɗa saktu ɗo joguinoɗa saktu ɗo e cimojo keddiɗi to cimojo keddiɗi to sa ari e ɗeɗo waɗ ɗon basmala ɗum eyyi ɗum woni a dunciri ɓubhu o basmala e wajhu saktu o eyyi ɗo joguinoɗa waslu cimojo keddiɗi ɗo saka ari ɗeɗo cimoje kuytorɗa ɗon duncira ɓubhu o bil wasl ɗum woni a ɓami konngol a faami de wiiɓe ɓubhu o ittirte ko waslu bi sakti wiiɓe ɓubhu o ittat ɗum tan ko saktu ɗum woni ko wima ko li yadhara al firaru min qubhin bada ila al fariqayni fa khudhu murshida li yadhara beele ene feeñanma al firaru a faami de beele ene feeña al firaru doggol ma min qubhin e cofnam bada peeñanɗo ila al fariqayni pelle ɗiɗi ɗe eyyi fedde wotere nde a faami de nde cofnanam feeñani ɓe mbi ko basmala ittata cofnam ɗam fedde wonde nde nde cofnam ɗam feeñani ɓe mbi ko saktu ittata no sifri fo an wadde gollir konngol maɓɓe kamɓe ɗiɗo foof ɗum joguinoɗa saktu cimojo fi gayrihinna sa ari majje mbaɗa basmala so tawi ko waslu joguinoɗa fi gayrihinna sa ari majje mbaɗa ɗon saktu wona gollirde konngol maɓɓe kamɓe ɗiɗo foof fa khudhu ya jaggo ɗum ɗo mursida pewtina hen goɗɗo aɗa woni pewtinde hen goɗɗo caggal muɗum noon ibnu jumuh o wi wa qaddiman ya ardin joni saɗa gollira ko haala ɗo ko wa qaddiman ya ardin basmala tan basmala yeeso basmala ngo fil arda e dendagal simoje nayyi ɗe foof gardina sa ardini basmala wa saktu ba'daha deftina hen saktu o faami de eyo fa khudhu ya jaggu ɗum ɗo wasma'i keɗoɗa holno mbatta nden e so tawi joni gonɗa koye fawade e ngol ɗo konngol aɗa waɗa refto ɗum ɗo noon ko so tawi aɗa waɗa radfa saɗa waɗa radfa e ceerno ma aɗa waɗa tadakhul bayna suwar aɗa adda jes ɗiɗɗe foof yeeso arwani ngo holno mbatta ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wino a faami de huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaghfira bismillahi rrahmani rrahim la uqsimu biyawmi alqiyamati wa la uqsimu binnafsi allawwama jaha ha akhir alkhilaf naata tan mbiyan noon la uqsim daruɗa ɓamta gadda saktungo huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaghfira la uqsim continua simoje nayyi ɗe fof ko ni waɗirta a faamide o fil akhirati ɗo wonno simode sakketindi ɗo ɗum woni wayluli kulli ikis ya wencu ɗon ardin ɗon saktu ikis weñ ma qad dukira ko jangta ko gardina saktu o sakkitorɗa basmala o ɗum ɗon noon ko sharɗi ko ida bada'ta sa fuɗɗorima bima fawqa ma fawqa ha simore wonde dow simore wayluli kulli nde ɗum ko sharɗi sa fuɗɗorima simore wonde dow simore wayluli kulli hol simore wonde dow wayluli kulli wal asri wonde dow wayluli kulli hol wonde dow nden alhakum tawi ko radfa ma o ko alhakum fuɗɗorɗa walla aadiyade fuɗɗorɗa ɗum ɗon ko sharɗi ko ɗum ɗon ɗum won saka ari benca mbasa ardinde basmala gardina saktu ɗum woni sharɗi o amma sa fuɗɗori wal asri ɗum kay hankkadin kono keddiɗeni tan ko basmala gardinta deftina hen a faamide saktu kono noon sa fuɗɗorima dow alhakum aɗa waɗa radfa hakkude warta qalun ko saktu gardinta cakkitorɗa basmala waɗi ɗum noon ko foftere ma woni hen foftere mani hen saabu hollum so tawi a ardini yeeso saktu ngo saka ruttanima warsu yeeso ɗimmimo ngo basmala ngo qaluna ene yaade e makko gonɗon yeeso qaluna ene yaade e makko e gonɗon yeeso sen dokki misal joni a faamide thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im wal 'asr النعيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا ورسكين دو ممتنا قالون النعيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا قالون غيني دو جاسم parce que adani basmala adanimo a faamide tahqiqul hamzati fi naqlayn to wala naqluɗo adanimo a faamide kasrul badal hankidin yas aɗa continue jangnema kono ko e nder kon continue jangnema ko warsi woni ko continanɗa
warti wonno continanɗa jaha illa alladhina amanu wa amilu sal ɗon warti ɓamtirta wa amilu salihati wa tawasaw bilhaqqi wa tawasaw bissabr a surni warti gonɗa ɓama saktu bissabr waylun likulli humaza ɓamta bissabr gadda basmala bismillahi rrahmani rrahim qalun fottema ko ngoɗo yeeso qalun yaadema ko e ngoɗo yeeso gasi hankkadin aɗa toon tan qalun hankkadin kontina warti gonɗa janngude qalun en yaadema ko ngoɗo yeeso bismillahi rrahmani rrahim waylun likulli humazatin lumazah waylun likulli humazatin lumazatin alladhi jama'a malan wa addada hankina kontini ayde ɗum woni hikma o fa'ida o ko pour sa ardini saktu o a faamide sa ardini saktu o sa ruttinima warsi yeeso ɗimmiwo ngo a faamide beele qaalon yaade makko holko waɗi ɗum ko li adamil waqfi batte waqfu ala e wal asri waqfu kañum ala e wal asr nde wonno so tawi tan a ɓami alhakum ha addi amanu a darimo ɗon sa ruttinima a faamide qaalun sa ari ɗon hankkadin a continan habde ala sinno joni habde wonno ɗon tan hankkadin wontatogo ko habde ɗo daroɗɗa hankkadin ko warsi puɗɗortoɗa hono simoji keddiɗe ni wallahu waliyu tawfiq wa dha ɗum ɗo noon hukmum ko ñawore suhira lollude naam ko woni ko akhiru darse min o bi idnillahi taala wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh naam ɗum ɗo fof noon ko so tawi en jaari wa baduhum basmala an darura keɓe mbi ko so tawi en dakkori ɗum en jaaɓi ɗum ɗum ɗo woni ko joom lahdi o haalat ɗo joni ko eyyi nde wonno ene woodi ahlul ada en ɓe jataki ɗum ɗo ɓe teskaki ɗum ɗo ɓe jarani wonde ɗeɗo cimoje ene ceerte cimoje keddiɗe ɗeɗo cimoje keddiɗe fof gotum so tawde ko saktu joguinɗa cimoje keddiɗe saka ari ɗeɗo cimoje mbaɗa hen saktu jokka so tawi ko waslu joguinɗa cimoje keddiɗe saka ari ɗeɗo cimoje ne mbaɗa waslu jaaha haaju maɗa mo haqiqune en ko ni jaari koyno aboul fatih faris ibne ahmad cheikhu dani ko honnoon kadi eɓe en toon haɓe kewi ɓeɗo aboul fatih en jeeya e yedduɓe ɗum ɗo mimman yunkiru hada omo jeeya e saliɓe ɗum ɗo ha woni konko aboul fatih faris ibne ahmad caggal mum konko joom lakdi o wi fa khudhu ya jaggu ɗum ɗo mursidan aɗa woni pewtinɗo goɗɗo e ko andano ma altisami wondude e waɗɗitinade alqat'i tajde lil basmalati basmala o min awwalin to arwande simore nde daariɗa e mum de simore min awwalin arwande basmala o taƴa ɗum e sakkat simore nde curnuɗa nde wa akhirin kadi taƴa wattande basmala nde e arwande simore jogoronade nde ɗum ɗo fala budde mbaɗa ɗum